Mardi 13 décembre 2022 hewti do musido mo dongom bama mat baylo salmina fo milando stay do ngejam mi on hilangi jam hilantoro no fo jam mi kisi hewta tak mo dondo ka 18h woni yawtire do 2 minutes sengo guiné conakry mi fettinana do compité seda ko fewndi ko leedi meden ga harra mar do tobbe didi ma tati de yawtete hara tobbe la ranan ben ko fewndi nyaworne ko sad 28 septembre hara ya ko ciudi nyaawirde hara actualité ji fewndi de ko der sare conakry ha ko leedi tere di pey Harai no humpitor renong nyawore fi stade 28 septembre harai hino kontini kapiten Moussa Dadis Camara ko wonno president de transition ko kanko wonno president de CNDD on saidon hande kadi kanko adano ko yeso nyawobe arabe landino mo piji buy arai o repponduno piji buy harai non ko hunde wotere andintinte jamam hande nyaworne wawano kontinde haga sabondo hari wo avocat makko ben landino yobe natir nyaworne yeso woto gol hara o hattina cellal hitongon tay akki nanagol hara ko dum humpiti den ton hara non fayman himo menteni hunde wotere tigi tigi on hore ndu muradu jibu goldo transition on 2009 hara ko kanko professeur Alpha Condé ancien président de la République de Guinée wo sabon dum ko kanko wonno doyembe ben on say ko kanko wawno manipuler de fop jibindira programme jidi woko do wadi si tawi transition on yari non ha evenement ko 28 septembre arahimo maintenir gol ko gol don are non nyaworne naturellement lundi 19 décembre 2020 are den continue on compete den en arta fayman lutay fayman ko nyaworé ton haray yembi buy wadi yewtere sen jetti wano avocat ben ko parti civil maître de spa are ko tawade avocat be wombe defandude to nyaabe haray kanko o holli dey haray kanko capitaine Dadis Camara o perdinibe tando moja tawgol wo ya yildito tawgol o araade say o do arde ko baron dun non haray retarday procès haray wono maître Hamid on non kadi fay manko ko parti civil woni kanko maître Hamid o holli haray dun non ko droit mo kala hino mari on hakke dum si tay goddon hino nyaawede tawi cellal makko gal timma avocat makko ben landike be nature inawruye nyaworne yeso haray fay manko hunde wondunde e sari haray sari on wino do absatude dum haray ko dum ko parti civil holli haray se jetti wono avocat be tumba jegite be haray de ngand ko ben dum buri hawjande kanko capitaine Dadis haray de be holli wo ko woni wadde do kon fop ko manipuler gol o falaka repondu gol question jidin no di walorino e hunde be yuno de don den taw gol wo haray ko kambe ko be yinni ko kanko woni Rexon Sablon haray non ide ngediti lundi 19 décembre 2020 haray de continue on compete den Fayman e lutay ko ciudi nyaawirto non humpitorde non haray ko rewbe haray ko ministre de la justice et garde des sceaux haray den andi Alphonse Sarloyte harimo sengo Europe non haray humpiti ko baa o heddu gol do haray o wadi do yewtere kon do wontande yewtere ko fi o ansen haray ko fi o ansen president Guinéndo Alpha Condé haray holli dey o do e yimbe temedere e ciapande jeetato e jeedido hino poursuivado sabu bonne reji be wadi ko leedi do wo hara non be lansani kanko Alpha Condé manda de arrêt hara ko dum o humpiti wo hara be lansani Alpha Condé manda de arrêt wo haye goto ala e yeso luang ko il faut repondo yeso ciudi nyaawirin hara don hiden hedi si laato to manda de arrêt on waawete upsetete stay upsetata kare non hiden andi ko turkiyo woni hara de andi kadi ko hombo laami turki essay ko manda de arrêt on lansanama contre Alpha Condé si lansama essay waaw bay latagon o latata ko toutes les façons haray hiden hedi haray den konti don information jeedi famang en lutta ko ciudi nyaawirde tan e ngarta e fi o sukado Mamadou Baylo Diallo alias Guido Fulbe haray den andi depuis le 19 novembre haray himo nangano ko be nata kon kidnapping enlèvement sengo kundara ko tako frontière ton ko ton o wanno ngesa haray ko ton o nangano o adda Conakry do no humpiter de non haray hande kanko avocat mako maître Salifou Beaboki haray wawi tintude gol e Mamadou Baylo alias Guido Fulbe noddete do dum ko réseaux sociaux haray ko hande non bi le 19 novembre 2022 wawi yudde odo haray ko adi adi ko non on ni cellan mako gal no timmi haray hakkille mako den gal no timmi moral mako kadi hino timmi kono non o andari ha joni be présentateur mo dossier ji ko sab hondum be nangiri Mamadou Baylo e der ile bido e der de jonte do fu ko yata buri balde nogay ni be holli tari ay sab hundo ko taw nangira hara wendaki fonde dossier konto no yimo hara ko DPJ hara ko dum be woni e wadde audition makko hara ko dum humpite den hande maître Salifou Beaboki holli dey mardi 13 décembre o wawi tin dugol o client jo makko meno secret clair hara ko buri labde ko andar ko sab hondum
jido fulbe nangira on ko wondi non plus important ko tawgol himo selli ara hakkille makko den kadi hino jodi woni tum o denonci o holli ko sa lamugo wadi do ko hinani do gerdede surtout en jangata ko be wiya la droit makko derde jonte do fo taw ko ha joni kadi be andari ko honno sab hondun o nangira faiman haray den continue do kumpite den en hewtire. Oke, okay, hari ini jokiti dong kumpito deng, hari ini lutai ko sare kona kesro on humpito deneng Morla Silla, hari ko jurnalisijo Golla de O Radio Tropical. Hari ini humpiti ko wawama nanggede hande hari ko hombe nanggimu hari ko sekreter. Hari ko sekreter general eta major de larme, hari kolonel sena, hari ko non humpito deng wari konto nangga dungko tang tako ko kang samuri ture dungko kona krido, sare kona krido. Wara ko sabu hondun don o do nangira hari mo yawno ton wadgol reportage ko fewndi do ko hiden andi fewndu do nini yimbe boy hino jettede sukabe hino jettede ko larme aray no wan kan samuri pure don hino tawa e ko be woni e recrutude ko be woni e jettude falabe natugol ko arme de aray ko dum o yahuno wadgol enquête wada reportage aray ko baw dum don tay mo fala wadde interview hore officier be ci tayo officier jodo woni ko nangimo ado nang o nangumo taw o bloki taw materiel jidin o jabi sa kon ko no sakitire wado de hara ko nangugomo deposer yeso police militaire dum ko konder kan samori tour hara ko dum humpiti de hara ko hombo humpiti no journaliste ben ko o wiete do do pendasa pendasa hara ko kanko woni horejo syndicat journaliste gollaybe ko radio privé journaliste privé on fo pare ko pendasa do woni horejo mabbe baaw sidi diallo hara ko dum humpiti de hara non ha o say ko woni woldo dum humpita ko accitede hara non kanko secrétaire général mabbe syndicat journaliste antel privé jidin hara yo holli antel ji mabbe din fop yobbo wonu pré daw golbe waata munyore dum doni ni hari be wadde ni ni kambe bureau exécutif mabbe on syndicat journaliste ben hari be wadde tigi tigi on bilan ko fejje der hitande kon présenta dum non hara ko on say dum be humpita o do kadi nangama no nangira do ni hara den continue do information jidin e lutay ko sare ko nakir do hara en humpitorde non balde hino fejji do enseignant jannaw do l'école o toñirano himo violi mo o jannata on dum ko konakiri do ko commune de Ratom haray humpitike on non waawama hewtinoyde hande maison centrale jiwo mo o toñirano wonde wadde 6e on o innuno kanko memarde o jiwo do kon non haray humpitike hande be hewtinoymo ko maison centrale haray ko ton o woni wadde wo ko ton o woni wonde ha enquête ji din lanna wadude kontu du waduno ko école primaire dum ko yimbayade dum ko commune de Ratom aray den continue non information ji din sen ewri konakirdo en hewtirede ko l'intérieur di pays aray en hewtire mamun kalifour no humpitor den non ko debbo sowido woni ko viola don dum ko e quartier dum ko o commune rural Bullivel aray commune rural Bullivel don ko debbo suddi debbo sowido woni ko déplacer don taxi motoje yo itumo ko sare Bullivel don onabama ko village makko be yahia e lawol haray ko hondum o taxi motoje do wadi ko akigol ko woni wo viola o debbo sowido do ba o violima haray emi don ko dogi o sous préfecture don o yahi woko pati makko dum ko sengo pore Dakar debbo kanyu kadi yahi porte plainte ko gendarmerie haray humpitike non e yawno be nango yodo sengo pore Dakar haray fewndo do nini o adama mo juude sécurité sécurité ko sare mamu haray ko dum humpitide sengo mamu don go odo taxi motojo ko client jo makko mo déplace do mon tay kadi ko sowido ko non o tay ko sowido kadi mutudo ko mutido kadi ko non o tay ala ko wata sina violugol haray famen e lutay ko sare mamu don e humpitike o ya fotolam haray dum ko wadi ko 10 décembre 2020 haray ko sapo ndulewru ndu wonne do décembre fa mangi lutay ko ko mamu non ko sare mamu don haray no humpitorden non ko otoal iwrunongal sengo dabola kalinko haray woni ko bandi ben ataki don lendi hino wetude mardi 12 no wetude 13 ko dum ko e sous préfecture Timbo don gadi ko motoji je motoji tati motor kala hino supporti bandi be tato bandir kala no jogi arme ara ko beno wawi attaque gol ngal oto wallo e der fewdo sous préfecture Timbo baybe hewti kebe tigi tigi on be braki be don harabe jippino be goto be nadi be ko burure don non harabe felluno e frey gol be gol hawruno e debbo hawri kadi e bobo bobon o timmari haytan harabe no hino nyawnede ko labdane sengo mamu harabe non be jettuno ko be jogi ko fu telefonji e mbodi
la ko be lutirno wo be sikuno bay ko dabala ko dingirayul be yuri ma ko dabala harayi be jogi kangi oke okay, haray den continue information je ding haray no miniro noni haray ngal auto wal atakangal lendi hino wetude mardi sengo timbo ko urno ko kalinko dum ko sous-préfet jeyado o préfecture dingirawi haray sengwi dingirawi le lumbite day don heltren sigiri haray humpitike don kadi hunde hulbininde wadi ko hondum ko jinkun duubi jeego woni ko viola don dum ko e o quartier wetedo sigiri kura en haray dum ko sare sigiri don wa haray babe violi kun jiwndo ha gaydin kun duubi jeego be sakitorno wargol kun haray be wari kun ha be gani be accidi ngare ko dum humpiti den sengo sigiri ara be no do no dum medecin be lesis be ngar be ndar be tawi way ko jiwgun ko viola ko hor ko ko viola don ara be wari ko ngadi ara nan humpitaaki bandiru haye woduru nangede e fi dum don ara den ara masi boji den no duudi ko meden do moja moja non surtout di violji ara lamugun ino hino toñede kadi no wadde fiji buy kono jama on kany kadi no wadde do krimji burdi e holbinade parce no kel go hino metti tun sifade ara jama on hino wadde krim ji hulbenidi ko meden do ara den kontino information ji din ara yettitoto ko sare konakirdo ara yettitoto ko sare konakirdo ara en humpitike ko lyonnais be dido ara e gine jogoto woni ko nangidaade drogue wetedo do kous ara non be presentibe yeso service de securite ara den andi ko drogue fopun holbini kan ko drogu burdo holbinade onni aray non e der ben nangabe aray debbo goto hino ton on debbo don si fiari mo activite gono aray ko don si goddo convecti mo yo accidu dun non onata dun ko do burta hebude mbodi konta be nangibe dun do ko ko quartier busra dun ko ko commune de matando ko debacaderji aray ko porgi aray por artisanat jini ko ton dun do woni e burde arde aray ko do service de securite on holle arabe presenti non be do tato ko yeso preson hande be holli dey be do nangidama ko yata e garam dududum ko yata e sang ara ko yata e 1395 gram de kous ara no wodum do ko o ya foto lan ara ko 1395 gram ara ko do woni ko be nangidi be do ara no wo gram goto dum do ara gram goto no wawi fetinde goto gram goto no wawi fetinde goddo yo non si tayi di gram jido fop gram kala fetini do goddo on ande hada ko feccere sare na woni e fetude ara den kontu nan information jidin en gani troido sport football oke okay, ara den kontu non den kontu non information jidin do ye yewtude fi sport football ara ye yewtay do taw fi ko fewni ko rpg kon ara non peter de non lansana komara kanko woni secrétaire administratif on ko rpg ton ara kanko signuno o attu do holludo suspendi o suka wiete do Mamadou Saidi Touré ko do reclame no harayu RPC yow participa e dialogon haray bawdu non kanko Mamadou Saidi Touré kankaji o yalteni do hande lettre holli woni o suspendi lansana komara haray den hedi réaction bureau exécutif RPC arc-en-ciel haray ngartay do sport football haray no humpitor de non fewdo gite jaman fo ko fewtiri ko sengo Qatar haray do yewtude fi masiji din hande jango haray no humpitor de non wodi journaliste be tato feyingo feyimbe taw haray goddon ko lo 21 novembre woni ko feyini dido ben ko jeyabe Qatar goton ko étranger jo haray de ngandi ko hande demi-finale woni fuddade Argentine contre Croatie, madon Croatie contre Argentine, Django Maroc contre France, madon France contre Maroc, le meilleur gagne. Haray en say jaro jidin kala el ko yodonga en fois encore minute yo yahwe wassalam. Okay haray artay do fi de lekele docteur Mohamed Wouri Diallo nyawndiraybe do fina tawa nyawndaybe do nyabele dudri ko woni bandu sitay wana ko jilli nyanne madon ginna kala ko andodon nyabel ko woni bandu gonkon si tawi wana tun ko jelli ko wieten ginna madum nyanne kon bile haray so humpondiri e docteur Mohamed Wouri jiabe o préfecture labe sous-préfecture Koura Mangi tabitirbe do sengo Koundar haray wawa hebde lekkele de haray non hibe wallidirde e jama on no minniro non kala ko andudon hino musan e bandu surtout wana o buri surtout wana o gastrique nyabeli sifa dun wala ko woni bandu ngosi tay wana jinna madu nyande so mpondire e docteur Mohamed Wouri wawa hebde lekki modum haray boy hino jettude lekkelen boy kadi hino yiwde afia e modum haray non ibe mari do representant be e 5 continents jidin fu 4 continents onde haray dun ko wana Afrique wana Asie wana Europe wana Amérique sen yetti
wano lagine do aray be mari correspondant be representant be wano ko capital Conakry do e préfecture Djibouy aray no mi jonna ndo numéro madon fino faltoro madon yetton o numéro am momi fejinirta do information aray numéro kambe docteur Mohamadou Rion aray ko 625 43 41 34 mi fillito 625 43 41 34 haray ko numéro mabbe non haray o numéro non mo mari WhatsApp haray kala réseaux sociaux ko fallon si on a registré o numéro o wawa hum podirde e mabbe haray mi jonna ndo kadi page ko lekkele mabbe de woni ton wano exterior haray sen yetti example wano ko kawte meden do dum ko wano Sénégal Guinée Bissau wano Mauritanie e Gambie wano Sierra Leone e Liberia wano Côte d'Ivoire e Mali Bamako haray be mari correspondant be haray wano Benin hibe mari correspondant haray wano Algérie be mari représentant Afrique centrale on haray be mari représentant Sengo Gabon et de deux Congo et Angola haray wano Europe on haray be mari France et Belgique be mari Allemagne et Espagne États-Unis d'Amérique haray be mari ton correspondant haray Arabie Saoudite be mari ton représentant dino quel kala comme contagion do si tay humpondire mabbe kambe docteur Mohamadou Rion harabe jonna yo numéro wawa humpondirde wonbe yeyde del de kele no kure ko wonno don haray yo Allahu sellinge mobe nawnaari ko wondi haray onon e musido modon on pamamad balle say jaro jidin wassalam.